وتيبي وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في السيد العلي وصوتي في تيبي وصوتي في محمدنا المختار في الكتاب ندرغول درغو نيولي ساتيبول سبوغي الله سونا كوتو تودن دي برايم وي دبن محمد موسى رتيسا رتينن ودين اكسيون دوتي بمودو وناي مل تورما كول جومم كيسل مل سودال كتاب نبي سابا بكجل بديني مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي جوم يا سيدنا زمنا تو تمبتا إلهي جوم يا سيدنا زمنا تو تمبتا جلتو إلهي جوم يا سيدنا زمنا تومي تنبتا يا سيدنا زمنا تومي تنبتا يا رسول الله إلهي جوم يا سيدنا زمنا تومي تنبتا يا سيدنا زمنا تومي تنبتا الحمد لله من تيجي kursiyu biyateɗo ahamada ilahi jomam ya sellina seminam jute jude dow alhamdulillahi mantoye kursiyu biyateɗo ahamada jomam ya sellina seminam jute jude dow alhamdulillahi mantoye kursiyu biyateɗo Ahmada ya Sellina ya Rasulullah Muhammadur Hamidun Rasul Lainul Yadu Makata Ilahi Joma Sellina ya Rasulullah Muhammadur Hamidun Rasul Lainul Yadu Makata يا سلنا يا سمنا بدجولد محمد الحامد الرسول العين الياد ما كتاب يا سلنا يا سمنا تجولد فمن تجيبنا ما كتاب حيث نبور ممي هم نتاي لا يجام يا سلنا يا سمنا تجولد فمن تجيبنا ما كتاب حيث نبور ممي هم نتاي لا يجام يا سلنا يا سمنا تجولد سلمان نانا تدايبتا سنيرال تاريها لا يجام يا سلنا يا سمنا تجولد سلمان نانا تدايبتا سنيرال تاريها لا يجام يا سلنا يا سمينام تويتا تجود دوهم بيتي كل مصطفى وأنديو تيجيو جوفنا لا يجوم يا سلينام يا سمينام تويتا تجود دو جنجابي مصطفى هندعم يا دايبتا لا يجوم يا سلينام يا سمينام تويتا تجود jinjabi mamusodafa dohirindingam ya dedaibata la ijama ya sellinam ya sebinam alhamdulillah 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 enda bikinto
jamma o weeti kadi oɗo saha kala ummiɗo yehi Seydil Hadji Malick o wi ŋatiwere nde fuɗɗi ko jamma nde timmi ko salahu kala ummiɗo ɗo yehi fadali ɗo julgol salahu hawranede ne laaɗo jibintende sallallahu alaihi wasallam budi leylan wa tatmimuhu alfajr firti ko jooɗoɗen mbar men kaw e ŋatiwere nde sallallahu alaihi wasallam kono wona ko jiɗɗen yaade en jetti Allah Abdoulaye Ba Basirou Diallo Basirou Ba altanama no feewi bandiraɓe ko yimi ɗo ko ceerno ko hunde mawde kadi ko nder mimiya alay sago luggiɗine e nder mimiya ene yimoɓe ceerno li hamazatin aqdal muhtaru alwiya ubaydatun ha o yetti wiga magazihi yahdi mubridan ɗum mi wayri ɗum mi yahraw ɗum meeɗi yenede ɗo e ngal ɗo taba yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Hamidou mi salmini on mi juurima on mi ñaguinima on Allah moƴƴere en jetti Allah noon en jetti mawɓe men ɓe fof en jetti ceerno Saydou Maymouna wallahi fof ne timma ɗo henne fof ne gasa ɗo henne yo Allah juutno gurnammeje e maɗon ngam barkeno sallallahu alaihi wasallam ñandena haali konngol gotol noon to Sankare ceerno Seydi Dia a wino enen mardanaɓe gande hande noon eɗen gonde jakre gande hande noon kalɗa ko jiɗɗa haalde ko fof kono ɗo e oɗo tanta hande minne mbeɗe wiya onon ko onon jaara mawɓe ɓe onon ɓeɗo wonɓe jeese ko onon jaara mawɓe ɓe kono minen kay alhamdulillahi rabbil alamina a tanka oɗon jeese men amin jemon oɗon ngara ɗo ɗum ko onon jaara ɓen minen ko alhamdulillahi rabbil alamina min jahani min jaara kata kadi so tawi ndeɗo jonde jooɗama ha yettagam tasi ceerno Saydou Maymouna a jooɗaki ɗo kalanɗa amen wa Abdou Moutalibine ha gasa andu min gamma taw hay sinno gandanɗa hoore ma ko saret itteteɗa toon gaddata ha ɗo ɗum mimmata ɗum inchallah ngara ɗo en ɗum mawɓe ɓeɗe jiɗɗum sukaɓe ɓeɗe jiɗɗum ko ɗum tawɗen alhamdulillahi rabbil alamina wonɗo mbiɗa yen naat kadi wonde ceerama Jiguel wiyen naat enen noon gandirhen wa innahu is arada allahu nashatana abana min nurihi nuran nabil alam إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا بالعالمين صلى الله عليه وسلم على جمال سي أتونغ ندر ميمي فوق واوجد وإنه إذ أراد الله نشأتنا إتو وبها وابن الحمامة رس القبر وجاهة إذا واوجد أتونغ نغورنام نلاد صلى الله عليه وسلم وإنه كوني في إذ أراد الله تمن الله موي إذ أراد الله تمن الله حاج إذ أراد الله تمن الله يدي نشأتنا ورنود تغورن نشأتنا فدود اند نشأتنا ويدي أندين دميدن هول نلاد صلى الله عليه وسلم أبان من نوره نور النبي العالم hay sinno annore joomiraaho gedal ngal feccetaake o ƴetti an hujubin yusabbihu llaha fiha ghayra muttasimin wa kana mutadibun qablu o ƴetti annore nde o naani ɗum e wirngal looji sappo e ɗiɗi wirngallo kala heen wirngallo kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam omo subihina heen taw jiidaani e subihinango o subihinta wirngallo ngoto omo jogii zicruuji ɗiw zicra ɗiw jangtoro wonno Allah ene ƴetta fittandu ene ƴetta annor ene ñobba ɗum ko adi ene adda ɗum e tagorde ko adi ene holla ɗum tagorde ko adi kadi on wona yurmede tagorde kanko sallallahu alayhi wa sallam ijabin aqama albadru min huqbin kala heen wirngallo kanko sallallahu alayhi wa sallam o ñiiɓeɗin dunno o woni ɗon saha omo subihina ɗon subihinaali ɗi jiidaali ɗi subihinta ɗi kanko sallallahu alayhi wa sallam
طاعة مولانا بلا صعب omo ɗofto nelaɗo sallallahu alaihi wasallam omo ɗofto jomiraɗo ko alda e amde ko alda e tampude ko alda e wiide mi tampi omo rewa jomiraɗo subhanahu wa taala وكل هذا تسبي أن يخص به kala hen wirngallo noon hertori ko subhinali muɗum so wiɗo la ilaha illa wiyato subhanallah o wiyato kala hen wirngal ko subhinal bangi jogui هذه بترتيبها في مسلم alhaji malik si wi mi addanma ɗum e juɓɓudi mi addanma ɗum e deggodirgol mi addanma ɗum e juɓɓudi an keɗotoɗo an jannguɗo an paamowo mbate ma faam ko jimmi haalde go وقدرة منة من قبلها عظم wirngallo ene wiye qudratu hattan allah ɗo annore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde woni ɗo duuɓi sappo ɗiɗi en subhinayi jomiraɗo ورحمة وسعادة fa qudratun annore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ɗo duuɓi sappo e ɗiɗi ujunere en wiya subhana rabbi ala ala subhana rabbi ala ala duuɓi sappo e ɗiɗi annore en woni ɗo en كرامة بعد فلات منزلة minnatun ene adi minnatu min qabliha isamun ko duuɓi sappo wonɗo en ورحمة وسعادة isamun ko duuɓi sappo wonɗo en minnatun ko duuɓi sappo e goo wonɗo haa o wattindi arde e wirngallo biyeteeɗo shafa'atuhu fi hattamamu li zattartibi fatakimi kala heen wirngallo o woni ɗo duuɓi sappo e ɗiɗi oɗo wirngallo o woni ɗo duuɓi sappo e goo oɗo wirngallo o woni ɗo duuɓi sappo oɗo wirngallo o woni ɗo duuɓi jeenayi haa yetti wirngallo biyeteeɗo shafa'atuhu ɗo o woni ɗo ko omo woni ɗo hitaande o wiya subbuhun quddusun rabbul malaikatu war ruh كرامة بعد فلات منزلة karamatun badaha fil addi manzi unnubura fala tahimi ɗo kanko jomiraɗo subhanahu wa taala nde o wari ha o ƴetti annore nde o waɗi ɗum e ɗiɗo wirngallo jo ha pari o wi an annore nde noon mi sopardema وربات ذات المولى شبات nde o gasni wirngalloji ha parno o wi annore nde noon mi sopardema wonto nawarmami banggue goɗɗo kadi wa qaali un abhuran ya an biha sabaq al jamia min nadar wal hubbi warruhum وقال أمورا يا أنبياء سبق nde annore nde o nde nani ɗum wirngalloji sappo e ɗiɗɗi ha pari heen wirngallo fo o woni ɗon duuɓe duuɓi o naanni annore nde kadi maaje sappo heen maayo fo o woni ɗon omo rewa joomiko omo wonde joomiko omo rewa joomiko omo wonde joomiko omo talbino joomiko ha ganden ko Allah addanta men holko addanta men o addanta men ko sallallahu alaihi wasallam mo Allah fewni mo Allah suɓi mo Allah elti mo Allah waɗi kala moƴƴere o yiɗi ko fewni ɗum ha para o addanta men kusorɗen mo جميع من نبي dendangal ɗo rewni annoraji ɗi o rewni sallallahu alaihi wasallam ɗo dendangal ɗin annoraji kanko sallallahu alaihi wasallam ɗe o rewni ha pari o ƴetti annore nde noon o resni ɗum baaba adama woni abal wara nden o rewni annoraji ɗo yiɗi rewni ɗum ɗo e wirngallojo o itti ɗum o nawi ɗum e maaje nde o pari nde noon o resni annore nde babal wara abal wara ɗahiran fi ɗahiri siyam nde o rewni toon annore ha pari o resni baaba adama annore nde o ƴetti annore nde o wasi ɗum siisu ilan min khiratil karami ila khiratil karami ko ɗo gandata kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam so baaba adama woni abal wara alaji mali siwi caggal to wa halqul akhlaqi wa basul anbiya'i li zuhurihi muqaddimatun fa'alam wala tanami ay tagode nde e nelede nelaɓe e arde windede nde holko addiɓe ko addinala sallallahu alaihi wasallam ne ara holko addiɓe ɗo noon ko andindeɓe wonde ɓurnaɗo windere nan ara wonde faabo windere nan ara gande somin jeehi won garo gande ko faabo yurmede ko faabo windere arat ɗo ene kanko e weltanade diwan o
e weltanade mawɓe men ɓe e weltanade dendagal bandiraɓe kala eɗen gandi hande subaka wonno pinirɗen en piniri ñalawma moƴƴo ñalawma yurmede mo Allah addi toɓo jippini ɗum e leydi he eɗen gandi ɗo ɗo jooɗiɗen fof ko ndiyam wonno ɗum e soldatagal sukaɓe ɓe e darde sukaɓe ɓe ɓe dari hen ɓe gaddi siwoji ɓe korsi ndiyam ɗam ɓe bersoyi ɗum bange goɗɗo ɓe gaddi leydi ɓe joori mbale ɗum ɗo fof ko mbale weltare barke jamma o hayso haaɗino ɗon tan fof timmi e nder jamma o so ɗum ɗon yawti enen pop eɗen gandi sukaɓe ɓe gila alhaali o fuɗɗi goto fof fadde ɗo wawi ɗo ɗo wawi feƴƴude ɗo nana dari e darde mawɓe ɓe kaali joni ɓe mbi sukaɓe ɓe piino ɗo haalis sukaɓe ɓe keɓano wawde yettade fiide haalis ɓe eɗen gandi ɓe hen jalti volontaire dendagal kala ko defaɗo leɗɗe kuɓɓaɗe ɗe ko sukaɓe ɓe jalti volontaire kañumne mbi ko ɗo Allah wawni ɗumen e doole mumen ko ɗo mbawata addirde ballal mumen kañumen ne jeehi gaddi galle o ha heewi leɗɗe ɗum ko yettere Allah eɗen gandi oɗo ñalawma hande oɗo jamma oɗo base darnaɗo ɗo ete eɗen gandi koye gardugol Amadou Aissé e délégation sukaɓe ɓe o wondi amo wondanno ɗo e musidɗo maɓɓe goɗɗo ne wiye Maaji Amadou ko kamɓe darottono ɗo wondude sukaɓe ɓe ɓe gardo sukaɓe ɓe ndewa caggal maɓɓe so en ji oɗo base yonnama ha yooɗi ko kamɓe dari ɗonete kono ɗum ɗo fof jettiren Allah e nela ɗum jetten sababuji ɗi eɗen gandi ɗeɗo caɗele fof iwani meɗen nde tawno e likulli makanin maqal likulli zamanin rijal likulli shay'in lahu sabab nokku fof waɗi joɗorde muɗum nokku fof kadi e worɓe muɗum e zamanu fof e worɓe mum nokku fof e joɗorde muɗum eɗen gandi ɗiɗo basuji eɗen duwa en jejjitta hono tani meɗen Ousmane Jiggo darde makko ene hen en mbawa ɗum yejjidde kala ɗo tolniɗen e ɗiɗo jammaji en duwontomo yo Allah lomtin ɗum ne Allah lomtintu en duwoto yo Allah yanyu kadi eɗen gandi kadi Allah enenan yanña eɗen gandi ko yimata ɗo ko ɗum ɗo ko siwoji loggittuno to dow jamato tello ɗo yete ɗum ɗo fof Allah ittani meɗen e waylo waylo zaman ɗum ɗo fof ko sababuji tano Ousmane yo Allah yobtumo moƴƴere e ɗum ɗo fof en mbawa ɗum yejjidde so ɗum yawti eɗen gandi délégation ummima Dakar hono Amadou Diagne on ne ari ganduɗa hoorema wadde décoré ganduɗa hoorema hono base o ha yooɗa mbale ha wawa yaadu e zamanu o eɗen gandi ɗo ɗo jooɗaɗo hande yaadi e zamanu o hono no yaadiri e zamanuji ɗiɗo godaɗi hande ɗum noon en jettiri ɗum Allah ha joni accani amo addi ganduɗa hoorema Sowo TV amon ɗo huccire meɗen amo filma so tawi a waɗi ganduɗa hoorema a naati YouTube ganduɗa hoorema a tappi Sowo TV ma waw yeɓoy toon dennagal kala ko gollano ɗoyte e nder jamma o walla e nder ñalawma o kala kadi e nder bandiraɓe meɗen sukaɓe meɗen ɓe mbawani joɗade ɗo e hirde he walla e mawlude he so tawi ɓe tappi toon maɓe taw ɗum toon ɗon ko darde makko yo Allah ɓeydu moƴƴere yo Allah yanyu kankone o tinnima hen en jejjitta noon délégation umminoɗo ganduɗa hoorema Noksot e gardugol Samba Seck ɓenne gardi e bidon diwlin wondude e sac sukara ɗum ɗon koko yejjirno haalede ko jejjitan mbay hono nonete wondude e potuji Nescafé sappo e joyi pot Nescafé hitande fof ko noon ɓe mbaɗatno kono en jejjitino nane kadi haalde ho Moustapha Mamadou Abou Ali hitande pop darde makko ɗo e mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam amo addanno hen ballal makko saku makko sukara yettima nan ɗo e dental he en jejjitta noon Kumba Ndongo e délégation muɗum eɗen gandi kala mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam kankone ko ɗo o mawlata ko ɗo o suɓi jinnam makko ko ɗo dawi kono jinnam makko dañi moƴƴere ko paate galo ko toon ɓe koɗi ko toon ɓe dañi jaam kono eɗen gandi ko pecciɗo e nder ɗeɗo pecci ɗiɗi kono kanko o suuɓi e gardana e marda kala hitande ko ɗo o gammata so are arde kadi o addora ballal makko o addori sappo e ɗiɗi 12e woni ko jarɗen ɗo ko hono boisson o soodi ɗum o addi ene wonde beñe ƴakkaɗe ɗe
yantande ma noon sukaaɓe e ko mbanno ko e gardugol maɓɓe pewnugol hono rahmatullahi siyam ko ɓen sukaaɓe ɓe gardinno yo suman yo toppirnu men alhaali ko sarrete ɗo ko ɗum ɗo fof eɗen jettir ɗum Allah en jejjita ɗum ɗon enen gandi ɗo jooɗiɗen ɗo ete organisé o on holno wayni sukaaɓe hen goto fof ene andi ɗo totta ɗo ene andi ɗo yamira ɗo ene andi ko ganduɗa hoore ma holno sarwirta eɗen jooɗi eɗen ndeeƴi e organisé mo ganduɗa sukaaɓe mbaɗi ɗum kala goto e meɗen ɗo wiya yo jooɗo jooɗima ɗon worɓe ɓe keedi bangge rewɓe ɓe keedi bangge jooɗima waɗi laabi hakkude ganduɗa hoore ma ha feewi almuɓe yimoɓe mbawi jooɗade bangge tawa haydara wirnani ɗumen moni fof ene hucciri hen ene ƴeewa tawi haydara humpani ɗum hen so ɗum yawti en jejjita so tawi eɗen gandi hanki won sukaaɓe hewɓe nanɗo e kawrani hen hanki ko lampaji ganduɗa hoore ma gaz gaddeteno ɗo ene kuɓɓe ɗo ɗum ɗo fof Allah ittani meɗen hande ha iwi Allah addani meɗen sukaaɓe ɓe ganduɗa ko ɗo jibina e nder marda ko ɗo jiya e nder marda hono e gardugol Baydiya Ramata wondude e ganduɗa hoore mayre ceerno Hamdou e wondude e ceerno Amadou Dahara ko ɓe goni sukaaɓe meɗen ɓe ganduɗa kañumen ne jippani meɗen kuura o ha mbawɗen hutorade e kala ɗo jooɗiɗen alhaali eɗen mbawa yiidirde hono no haniri ni ɗum ɗon alay sago ɗeɗo golle moƴƴe ɗeɗo golle payudinde ɗeɗo golle ganduɗa hoore mayre belɗe moƴƴe ñemtinde moƴƴude ñemtinde alay sago so en jooɗima en mbawata ɗum yejjidde paamin noon kala ko neɗɗo wawi gollade ɗo yejjitaka kala ko neɗɗo wawi gollade ɗo gollani ko hoore muɗum kono noon en jejjitta hono joganiɗo en kaɓirɗe ɗe hono Amadou Amadou Kadiatou kankone ko kanko jogani en kaɓirɗe ɗeɗo ko ɓinguel meɗen ko ɗo jibina kanko reglani men ɗum ha feewi ha mbawɗen dañde wawde haalde nde en jejjita ɗum ɗon e yo Allah junnan en ha juuta ko heddi ko bandiraɓe jarlo ɗon jaafuɗon haala kanan ɗeɓa juutde seeɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh juwa en dulde gaale ha ceelaw e bangeji fof noddi en ɗo ina ñaago duwaw ina ñaago on duwaw yo Allah wallu en yo Allah wallu en enen e maɓɓe fof yo Allah joɓan en yo Allah jaɓan en Sharif Abdoul Moutalib Tijani galle Sharif Mouhamadoul Habib galle Sharif Mouhamadoul Habib Tijani en noddinoɓe Ceerno Ahmad Tijani wi noddiɓe eɗen ñaagui duwaw kamɓe ne mbiya ɓe duwono en kamɓe ɓe mbi aɓe duwono en aɓe ñaago en kadi duwaw yo Allah ɓeydan en moƴƴere yo Allah ɓeydan en moƴƴere Ceerno Ndiaye Baro ɗo Nouadhibou dental maɓɓe kanko e hoore makko o jow makko nan ɗo ɗemgal makko nan ɗo o wi omo salmina en omo juuro en omo ñaago en duwaw aɓe nelde en duwaw o wi waɗi mo wiide noon gammu nde fuɗɗi ɗo e Fuuta walla e diwanuji he fof ko ɗo fuɗɗi noon kanko e hoore makko o nehi koye nder meɗen e juuɗe ceerno Hashimi en e juuɗe ceerno Labba en ceerno Alhaji Mada Aissara en e ko nande ɓen koye ɓen o nehodiri ko ɓen nehimo kamɓe gondi ɗum noon so ɗum ɗo kadi waɗi omo salmina en kanko e bandiraɓe hande oɗo saaha kanko heddani en funnague e hirnague Sénégal e Mauritanie e guure ɗeɗo seren ɓe mawɓe hande ɓurdunoɓe mawɓe hanki kanko haydi hande o heeɓi temedere hitande kono omo yiya omo nana fof o wawa darade won daragol Amadou Tafsir oɗo toon ummi ina andi no wayi yo omo salmina en omo juuro en omo ñaago en duwaw so ɗum yawti en jiiɗi haalde ko heewi fof nayiɗen tan koye ɓesguji ɗi yo Allah waɗe mon barke yo Allah waɗe mon barke yo Allah uddit yo Allah uddit gila e jawdi ha e gandal kala ko goto men dillirta ɗo wawi dillude fof yo Allah waɗe hen barke yo Allah yañu yo Allah addu kawral so ɗum yawti tinnoɗen no feewi laaɓodiren ɓerɗe tikke ɗe
ballondiren kala o tinɗen tikkere ballondiren kala o tinɗen tikkere jaafoɗon min de to bange hooram mi yarlima mi yaafima itten tikke ɗe e nder meɗen so tikke ɗe iwani Allah moƴƴanta en jaafoɗon de ko noon walla almuɗo wona noon yo Allah wallu en goto fof hayso yahani to bandum mo tikkodiri o e nder hoore makko yo fiɓe anniya o yafodiri on o yaafima on kono so hawtire mum o yafnima ɗum ɓuura moƴƴude yo Allah wallu en oɗon jaafo dede Mamadou nan ɗo jooɗi eɗen gandi o wona coftuɗo wona celluɗo kono addimo tan sabu annabi o sallallahu alaihi wa sallam e weltanade ɓesgu omo duwono en omo yetta en omo jarna en kanko e wondiɓe makko yo Allah heddan en ko juuti gila e mawɓe men rewɓe e worɓe ɓe fof yo Allah heddan en ɓe ko juuti ɓesguji ɗine wawi yaade fof ko artata koye ɓesgu yo Allah uddit ko daña hen hewde e famɗude yo Allah waɗa hen barke wonda e diine timmuɗo hokka en battane moƴƴe caggal juuɗe balɗe tinnoɗen no feewi ɗo gonɗen ɗo kala ko ƴettuɗen to bange Allah Allah gaynata en ngala patorangeɓe de non mbiyeten kono kala ko ƴettuɗon koye Allah gonduɗon koye nelaɗo Allah gonduɗon koye Cheikh Tidiane gonduɗon koye barke Cheikh Oumar gonduɗon koye barke jinnaɓe gonduɗon kala ko ƴettuɗon billahi wallahi tallahi tawi tan ko gonga e mon Allah gayna ha timma ko huduwa ha timmi eɗen jetta Allah jinnaɓe men mayiɓe e wuurɓe guila Alhaji Mouadien ha yettiɓe kamɓe fof yo Allah moƴƴande amin ɗum yawti mbaɗen duwaw fatiha salatul fatiha laabi tati qul huwa allahu laabi sappo e goho walla laabi sappo e ɗiɗi ko mbaɗɗen hen fof ina moƴƴi ɓiɓen hen anniya maayɓe men fof e maayɓe julɓe fof la siyama ceerno seydi e ceerno mar hajjaru e guedde ndiaye ko nande ɓen Allah yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah moƴƴanɓe kamɓe e maayɓe julɓe fof ɓiɓen hen on anniya assalamu aleykum wa rahmatullah fatiha salatul fatihi qul huwallahu laabi sappo e goho الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين caggal ɗum mana en jooɗima ɗo yidde haalde eɗen mana jooɗiɗo jonde mana yantude e mawninde kammanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko jiɗɗen ɗo fuɗɗade haalde ko o wiide Allah mana ha joni sukli yo oɗo annabi yo tello e aduna mana ha joni ni de yimɓe ɓe naftoromo o wi o oɗoto haalde ko dongal hal mana jawɗo yummakko nde rondanale he ene yiiloyo ene yiile ko ngal dongal halde mana ha joni ni de ngal ɗon fuɗɗortoɗen haal o wi wa abdu muttalibin min ba'du marra ila fatati zuhrata zati almajdi wal karami abdu muttalibin on ko bammakko cawndiɗo on jibini sayyidina Ali karramallahu wajh min ba'd yama ko caggal min ba'du walla min ba'di maqlu'un lil idafati ma woni yawma ba'da nunin ma woni mana caggal dadde mo e hirsede mana takke Allah mana haaji noon yo nelaɗo Allah feeñe aduna ummo e alamul mana ha jonide
أرأي عالم المعنى حاجون وجود وي معنى حاجون الله جلين برند عبد الله هنو جبين دنلاد الله صلى الله عليه وسلم يلاد شدي دينو حالني معنى بامك چوندي دموجون عبد المطلب فلسي يادي بإندر ورمانا مكة المكرم ابن زيلو إندر دبتاجي ها إندر قليجي ابن زيلو هن مانا دبو مغندو دامو فسي رسد تاوانا ديويل كرجل تاوانا ديويل مانا كدول جند أنني كدول جند يودا تاو يعني لسل سايي فدي دو وداك بار جند كاي هبا فوسون ويدويسه wana mana on debbo de o yilto ko debbo mo ganduɗa ko ɓi suudu mawɗo o yilto ko debbo joom as nden ɓe ummima eɓe jiilo o wi hoɗo faynoma o wi min baadu marra mana ɓe jehi ila fatati zohorati mana e ndiɗo mbomri ko toon ɓe ɗannani toon ɓe kuccani o wi oɗo noon mana o jeeya koye leñol biyetegol zohrata ngol koye leƴƴi mana ha joni makka ويما ذات المجد مغندودا اودو دبو كو جوم تدونغال ني كو جوم تدونغال كو جوم نيدي مانا ها جوني كو جوم غادي wal karami mana e diine ona dewel kuywe eyo on ton be pay Gornam nan be jaharande be mirti debbo goofe ene yiya Fadimata on non wonno ko wake Allah holli dum mana e keshi Abdullahi annore nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam tabghil mamal o dabbi o nyede fewde e mudum te wahena kanko lam turami wana kanko yilete سيدنا الله خيرنا بالتير واليقام يا أمي ابن جهاب جمعون دبونون كانكو عبد الله جوجي لانتيدو دبو وما يارا ادوبي سبو اجيساتي دونو يارا كدي أبو مانا ومهني ومجوغي همي mana hajoni resde debbo mana sabi mana ko ba o resde debbo o jaltoyum o yalta mana adda moƴƴere mana hajoni itta loruje e lefte mana pawede leñol arab yusiru sabal dorati aminatun adiyat ansairi tuhami أمي جويد ويكل كي يسيرها صدفا لدرته آمنة نقية عن سائر التهم ويل كي يسيرها ها موفت معناها جون ها موفت آمنة أودو دبو كولا دم غندودا كلا كون تومي e debbum Allah ne dandi dum hen holko mala wadata hen mana hayoni durratihi kange durrumo jogi on de do toppe lamde jawarne wiede ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam taw wonane dewel ganduda ha jon ko gerto galta wakila tawaja wa qul wakila wahi جميع ركام وقيل زوجها وهب وقيل وهيب عمها ومربيها بهجرهم أو بهجرهم يا مانا قال ساقهم دوغل بيتدبو بيت هيدو وهب يا مكارك وهيب كم بديلو ففجي إن السلة sabi kamɓe ɗiɗo fof bana ha joni koɓe waabiraɓe makko sawdiɓe manateho kamɓe nehimo wiyama ko wahabu wiyama ko wuhaybu noon way ko tan mbiya mana no wiyata amadou ni tan mbiya ha joni abade على النساء سرابا ونسبة وافتخارا من جدودهم
oɗo debbo nde ƴametende wo hiya hina idin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftikharan min jududihimi oɗo debbo on sa ndiɗo mbomri o wi mana ha joni yonta makko on sa kala mo tolludiri mana yonta e lahal mana ha joni laalagal hoore kanko ɓuri ɗum mana jogade teddunga kanko ɓuri ɗum mana nehaade kanko ɓuri ɗum mana fewde kanko ɓuri ɗum labtude kanko ɓuri ɗum afta بسيب يوم سنا المختار غدا حمالك بسيب يوم سنا المختار غدا حمالك وقال سهل بن عبد الله ذو الودن يشيب يوم سنا المختار أو مختار قد هملت أو حملت وقال سهل بن عبد الله ذو الوزن ليلى العروبة ليلى العروبة يا لدور برجاب ليلى العروبة يا لدور برجاب ثم لا منادي ينادي مسمع الفهم في بمعنى حاجوني كوي نمبو ولا معنى فلو عربي بمدينة كيس شغل ورو وي تون معنى عبد المطلب معنى وندو وي السنا معنى يدهن هوري التنا المختار قد هملت المختار قد حملت وي كون با جم nden maɗa naadigu waɗi hakkude gorko o e debbo o nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o ummekeeci bammakko o jole nder reedu yummakko o kala sahalu bnu noon abdoullahi zul wadami oɗo ko joom siraji wi ala wona altide ko leylal arubati ko jamma jombow o walla leylal arubati ko jamma aljuba on jamma de kada halla mana hajoni albadru fi rajabin ko nyande hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam umme kiisi mana bamum joliranga yummu tumma munadi yunadi musmi alfahimi ñendo jolereedu yummakko ene nodda noddo ko noddete ko noddete ko yiyatake ɗum woni hatif e le telefongajen ɗim ɗum ñemtinde aɗa haalde ñande tawa yahde kono joni e leɓe dattima ɗum seɗɗa ايوه تنبه ان نور ختم ليلكم ادعل في خيمة من ادخر الخيام نلاد الله صلى الله عليه وسلم جولي اريد يوم ما انا حاجو انني دي rahnoɗo nde nodde yiyatake o wiyanno ko tan nabbahu pine mana pine e ɗoyli mon onon famarɓe haaju anna nural khatmi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laylakum jamma on oɗo kada halla o jippima fi khimatin e ranga min aɗa haril khiyami ɓurɗo moƴƴi e laaɓe e rangaji o ranga mo ganduɗa meeɗa toɓɓere mana ha joni somde meeɗa jolde e muɗum أنا أدلو باخر خير البخور وأفرسو سجادة تكرمنا على القدم خلق بمبيانو أنا أدلو باخر mon mana tagore Allah ummude ko yimbatte parfuji modon bisde lahiji bakhiru mana hajoni mana ure cuure yuji modon ɓurɗo mana haji cuure yuji ɓurɗi urde ñande hen ure ɗume cuuɗi moɗon ɗumne ure cuuɗi haɗi ɓuura afrisu sajadahi darabuji ñototon joɗɗi oɗon mofta ɗi oɗo jamma kala diginoɗo darab no foti wertude suudu muɗum walla sajade takriman alal usami teddinde oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam jawɗo e reedu الملائكة أبو سما فتيها تزجنا علي ونور شمس بلا إدامي وانجم قال الملائكة ملائكة تلي إليده على دهج إليده فضلن سبر سونا تا ملائكة ندون جسم مانا نجيبين سجمانا حاجوين إن بعيون الله صلى الله عليه وسلم
on jamma mana dendangal ma ha joni de asamuji ɗi fof jeeɗiɗi ɗi fof mana de udditama o wi ñande hen on jamma dendangal mana ha joni de kasal jinanu aljannaji ñaten kakkaji fof ɗi udditama o nuru shamsi fil isami وأن رمنا الليل الخب يحجره جنوده وهويد من السدم on jammate wo anna uttiranna ñuuñi Allah ino kuɗaɗo kaño Allah kaño hoori muɗum o holi on mana hono iblis alhabbu mana coɗɗo mo Allah somni gilay azal ha ila yawmi ha ila walla mana ilaga غير ilaga فقال ويلكم يا أمتي حملت بهذه الدرات ndeno otti o ñuuñi o waɗi kalorangaji makko mana junuduhu parti makko yumɓe makko mana ha jonanede o wi mana ha joni yimɓe makko mana ha joni ummi kamɓe heferɓe ɓe mana ngene ngari mbimo maha holko woni e tawino ko omo mana ha joni omo signa omo huuli omo woni suna sabi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mana joddeedi mum feere maɓɓe ɗumi ɓe mbimo nden ɓe ngari o qala waylakum يا أمتي حملت وقال ويلكم يا أمتي حملت بهذه الدرات من أحسن تهمي Iblis huccite yumɓe muɗum ɗoftiɓe ɗum ɗo wi gaya waylakum feere mon boni on dawi dawngol on dawi bongol ya ummati ya onon parti am ngande hamalata rondama fi haadihi e oɗo jamma durratun kanŋe durro min ahsani ɓurɗo moƴƴude attoni mana ha joni e kanŋeji ngande annabi hande rondama ɓurɗo dendagal mana annabaɓe nelanoɓe feeje men boni متبصرا الوسيس لها وجاء متبصرا الوسيس لها إدريس نوح وهود والخليل سنين وفي دور النبات علمنا جليري ديوم أدي أردي آمنة بنت وهب فوق معنا فآدم النبي آدم تفسيرا لها أيوه أم بفوج شفلها وفي أريما كمانا بلتنموه معنا أوروندي معنا حاجوني النبي صلى الله عليه وسلم وفي شيس أري لوري دمير ريمونون إدريس أري لوري تسبير ريمونون نوح روي هن معنا ريمونون هود روي هن ريمونون إبراهيم روي هن ريمونون ثم الذبيح معنا إسماعيل ريمونون كليم الله كلمته ثم ذبيه كليم الله كلمته من أول شهر في ترتيب لا تهمي ويك معنا إسماعيل أريهم بدهم كور ثم الذبيه معنا حاجونني أون أريهم كليم الله معنا قال ديدو الله عن نبي موسى كلمته كونغول الله عن نبي موسى عن نبي عيسى من أول الشهر في الترتيب لا تهمي على النبي وعليهم أجمعين سنة مرابنا دائما أما بسبهم أيدو أن بابن جينا يو عربي أمنا خديجة ويلتند بمن مانا أودو عني بمانا أودو ودي مدو يوكسل الله مانا وني عني بوغن إمت جنداغل مانا هاجوني دي صحابة بكو وهم جنداغل مكي يوم ما تجيب من النسوان وما تجيب من النسوان من حسب أبدعك من أكوان لا تهمي
on saarewɓe yontaɓe mana ha joni Quraysiyankoɓe arabeɓe fof no jomum mun fof ne ɗamini kañum jogorde jibinde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha feeñaniɓe mana ha joni to banggal gande anduɓe maɓɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibiniɓe pitti ɗum ngam sango mata digun minan nisfani min asafin temedde ɗiɗi debbo mana may sun tabi rondaki nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam والأسلام من رغم ياكودني أو جم ياكودني آمنة ليلة الغر على جمة نجم غندودا قدم في ستفوني ممانا فيها الكنائس إنجليز تاجي والأصنام مانا يسنم ويكن فوقي تبنا لا دلمانا جلري ديغمو وقد تلقى الخام كينك ما سواد البحر قلقت من النعم ñande jamma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o joli reedi yum makko o wi kunƴi mana enen mbi mbara kon mana ha joni ummi funnangue ene fayi hirnangue ene kalano e hono umen wonɓe toon ɓe nelaɗo Allah hande sawama yew ummiɓe mana ha joni kunƴi kadi ummi hirnangue ene fayi kadi funnangue ene kaɓure bandiraɓe umen mana ha joni ide nelaɗo Allah sawama yew liɗɗi ɗi kadi ko noon mbay kanƴi so ma en goto fof ne weltina goɗɗo on ضمير كل مليك صار أخيفا بلا خلاف ولا بكابة الأحرام jamma mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam joleriɗo yumma ko mana dennagal mana kulli malikin sara mum tagi tan ko beñiɗo bila khilafin wa rabbil kabatil harami joni mana oɗon gaɗi no mbatten sen mbi eɗen ɗe ɗiɗo binde en ñamatta taw en kalani fo tabi mana joƴƴinɗen ko haalde nelaɗo Allah wona kay mana ha joni ko ɗacci e geloɗi walla ko nandi hen gara lamla قال الله تراب خلق سيدنا يكاد نبيك معدودا من اليتوم sallallahu alayhi wa sallam bammakko maayi omo yaara e reedu yummakko mana lebbi ɗiɗi o alyatimi wa yurminaɗi baaba maayi gila o jiminaka omo yaara e lebbi ɗiɗi ɗon noon qaalal malaiku malaikaji mana mbi rabbal hal Allah e khalifa amen an kam a jogor woppuden annabi ma o omo jogori limtede alyatimeɓe mana ha joni ni de a wari baba makko maayi kanko mana ha joni ni de وقال لا إلا لي لا شك حافظ joni ورابه أوله كثير sengari ɗo en daron قال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافيه في الأمم الله نجابه ملائكاجي وقال مانا الذي لا مجبراني أتير أودو النبي كيمانا حاجون لمتك بيدن لا شك حافظه كمين رين سمو كمين جغري رين أودو النبي وربه من نحرم ينون ما الله نهدي بمؤنيت awnuhu komin woni bollowo dendagal feekuji makko min heedanimo hen dendagal e hijjeji makko fof min defti min heeje hoto wonne من بعد ما قد خلا يقال لها أنتم للعباد رصيد الأمم بعد ما قد خلا يقال لها den yumma o dañi lebbi jeegom wi mana ha jonani de haati so are yumma o wi ha anti mana ha joni hummilti arondama badaran lewru sayyidal umami ganda koy ana woni riido annabi mo ganduɗa ha joni ndi pandanoɗo o yawadati محمدا
أمرتمي أي كتمان فتغتنيمي oɗo eɗen mbiya mbeɗa ceerno ari ene inne oɗo ko Allah inni ɗum mana wona ceerno de inni ɗum oɗo Muhammad o wi Allah wi mana ha joni yummakko iza wadatihi sajibini musammihi wimo Muhammadan wimo Muhammad mo ganduɗa ha joni ɓurɗo mana yettede kala mo Allah yettuno من شر ذي حسد بالواحد الصمد الموصوف بالجلال يوم أويا ساجبني مقولي بيانمانا أعيذ له قولي أعيذ له بدمولم من شر ذي حسد كلا غنيو بدمانا حاجوني بدمولنوم الله من غنودا فاني تدو تفريد مانا حاجوني على دفوتي على دهاي لي قريش ضاب قد نداقت بحمل خير عباد الله كلهم كل مالي قريش هذا معنى أن الله صلى الله عليه وسلم أجلري ديومكم kala ko Quraysh yankoɓe jogino e daabeje kala ko ɓe jogino e mana e daabe ñande hen haali e ɗemngal mum laamngal wi hande nanaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ronama e reedu yumum والأشجار قد همالت فسمي العام عام الفتح والرفام الله صلى الله عليه وسلم معنا جليريدهم جبنا ومهاجون دارت الأرض وجن هتاني ليدي هتشي جن هتاني ليدي على فنديور ويليدي كيدي هتشي معنا على فنديور ما هاجوني والأشجار قد حملت ويدناغل لكي دو ونو سوكي للكي سوكي كاتي مانا هاجوني كي ويل مانا هاجوني دو فوف وسني العام وياندين ما هتاند عامل فتي ورفني هرن بيرن هتاند هتاند مانا قولي كيولي وللنساء وينا الرحمن حملكم لذلك العام إكراما لمحترم صلى الله عليه وسلم جبنا كلا دبو غنو دريد دين هتان جبنا كو غوركو دبو جبنا كدين هتان ndo fono ko tiddinde mana odo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ngay jabakaade ثم باء والباء أدابا حمل بخير الورى المختار ذي القدام ebe kala horno futi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sawa e reedu yummum mana ha joni jaba yama ko lebbi mana jeegom o woni mana e nder reedu yummakko yama alhuda ko lebbi mana ha joni alhuda noon wi mana ha joni ni de o wiyama kadi o woni e reedu yummakko mana ha joni ni de ko summa ba'awan mana ko lebbi mana ha joni jeenayi yama albaha ko lebbi jeeɗiɗi mana adaban mana ha joni wiyama kadi ko lebbi jeeɗiɗi wiyama ko lebbi jeegom wiyama ko lebbi jeeɗiɗi wiyama ko lebbi jeetati wiyama ko lebbi jeenayi eyo ɗum woni ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni e nder reedu yummum hono noon konngol wi'ingol mana o jaa adamu tafsiran jaa adamu tafsiran elle kañum ɓuri sirnude ko lebbi jeenayi إن البشائر ما زالت تباشرها أتى نوى الشاملين
صلى الله عليه وسلم معنا يوم قودنا كنا بلتنا كنا معنا حاجين أيوة تربلنا ندهن أري أنا بلتنا آمنة بنت وهب ندهن عن جم معنا حاجين تبكتنا ما كهاي الشام أهم به اللي برنيتان المزدلق تنانا يسأل متبدي بدون الأمام طلوعه ودلوع المستعد ترى مولا يسعد مقتبس من نور أمي وصلي يا إلهي وجزيا مولا محمد المختار في قدمي لما أتى علويات النساء رأجنا ضير النفا ما حال من جبنني وصلي يا إلهي وجزي مولانا محمد المختار في قدمي لما أتى اللبيات النساء رأجنا ضير النفا ما حال من جبنني صلي يا إلهي وجزي العبد أن محمد المختار مناجل منذ وصمدت النساء الزائرات سنة تسميت الملا على ذلك وصلي يا إلهي وجزي مولا محمد المختار وتدان وما رأت الزهراء آمنة من العجائب فتأتي ولا ترمى وصلي يا إلهي وجزي العباد أن محمد المختار مناجل منذ وقد رأت نسوات قد قلنا آسيات وبنت إمران تيك نوري لا وصلي يا إلهي وجزي العباد أن محمد المختار مناجل منذ قد الغمام الذي يأتيه فيه من الغرائب الغر كالفسر وصلي يا إلهي وجزي العباد أن محمد المختار في قدمي بالصبابة أكن مغسرا معي في الخد وذكري صلى الله عليه وسلم ألا فامده الموسار واذكروا تمدي وتولوا يا أرض الرب عنك تعمدي سريعته وامده مدح محمد رضا الله في مده النبي محمد فكن موسرا معي في الخد وذكري صلى الله عليه وسلم شهمري على هل يرى بين العلام كعمدي عليه سبموجي يوم أسر وعمدي جواب قلا على هل يرى بين العلام كعمدي عليه سبموجي يوم أسر وأحمدي من الخلق للمولى فكن لمحمد رضا الحق في مده ثم أحمدي ولا توف للإذناب في النظم والنسر صلى الله عليه وسلم شهمري على سادات در المحرم دخول جنان قبلنا فنكرم في دخالنا بدعا فلا نربرم زمام محبيه زمام مكرم بدونكم هبا إلى الخلد صلى الله عليه وسلم يا قاديا بغفول البدر منتهيا أليس لي وهاب لي خير موتة يا ملا تم خلاسي فايقا دررا قد زينت سيرة من خيرة النسل
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي هوائجنا يا واسع الرحم حمدا يوافي بآلام لنا غفرا لربنا ويكافي زيد من نعم وزي الجلب قارجنا وليس لنا من تسوق دون واسع الكرم وذاكم جمرة في القلب مورقة لكن لا تقندوا تدفي من الهدم فعادنا في اللقاء عديد منك من الغفران والعفو والعداء أنجرا أزكى صلاة وآلها وأبوها على المطيب في حالها متسم أزكى صلاة وتسليم زرعا على الحبيب سفي الطاهر المعم ما هنيب إلى لقي الحبيب وما يقف على سيرة المحبوب والقدم والآل وأصحاب أصحاب الهدى العلماء ظهور أسراره للأمة النزل ربي بي وبهم نبغي سلوك إلى طريقة الرشد والخيرات والإسلام وسبب علينا بور الخير والكرم الأميم سيادنا يا ملزع الزيب وليس لي أمل يا عملي سوى المحبة والتعظيم والسلام أسبل علي أردا أسدر يسملني هو والدي وأخي مع الحسن أسبل علينا ردا أسدر يسملنا ووالدينا كأسياخ والعزم جوك يا ربنا في كون خدمتنا بداءة غير موجة لدى وبيد يا ربنا بيع الفضول بكن مجيزه ربنا بالجود والكرم يا رب صل على المعمود سيدنا وقبل سواءته ندمي يا رب بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم يا رب واغفر لك ريها وساميها والمسلمين جميعا أينما حضر وسليا يا وجزينا أبدا أن المختار في الكتاب وآله المعتدين الخيرة الكرماء الموت من سيرة المختار والقدم ما رأد الرأد والورقاء تنهب هدي لها وجرى دم من القلم يا ربنا بسرك المكنون وسريان سره بالكون وسر الاسم سر ذات عيني وعين ذات وباسمك العظيم واسم الذات وباسمك السمون الظاهر الذي به قد استثر ظهوره عن كل فكر قد خطر بماء غيبك المعين وسر اسمك المحمود وببهاء اسك المحبوب وجريان قلب المكتوب وبكتابك من المسؤول في عالم الحس مدى الدهور وبالسمودية للسمداني وبالربوبية وأهديت على الأعيان قبل بروزها باللكان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة. صلاة الفاتحة. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله أسماء الحسنى فادعوه بها. الله جل جلاله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الأليم القابض الباسط الخافض الرافد المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذي الجلال والكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافي النور الهادي الباقي الوارث الصبور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفرنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعاتك ما تبلغنا علينا من جنتك، من اليقين ما تحول علينا مصائب الدنيا، ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا، واجعل وارث منا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا دنيانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مسافر إلا بلغته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا ردت سالما غانم، ولا ميتا. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. بونك جن يتين بولن. ذلك عند الله فوزا عظيما. الله أكبر. الله أكبر. يا الله لمن ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي لا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. الله أكبر. الله أكبر. الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام صلواتي بي وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في السيد الهادي مالك وصوتي في تيفي وصوتي في أن محمدنا المختار في الكتاب